نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف في الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. موسى جزاكم الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وسلم. بندرابي إن جتي الله كان له إن جتو لبطل كون جتر إن جولة إن لالو ميدن محمد صلى الله عليه وسلم. إذن بيا يو الله أندين ينكو ينغندا يو سفتين ينكو غندو دن يو هكو ينغندا النفو وال yowoɗo aduna e laharatu tinɗen. yo Allah ɓeydan en gandal. eɗen jeewa mewdude ɗo seeɗa seeɗa e suratul an'am ɗo ustad meɗen Moussa Dia janngani meɗen ɗo en noon. eywa machallahu to surnirde hono suratul an'am eɗen jettira e battuɗo 159. يوميرادو تدو تولوي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وي إن الذين فرقوا دينهم وكانوا سياعا لست منهم في شيء. إن الذين نبين دون بنغندو دا farragu seertube diinahum e diineji munen. ɓe ceerti e diineji maɓɓe ɗi ɓe muuli Allah. inna alladina farragu diinahum, tara kuɓe gacci diinahum diine maɓɓe
ودين آبائهم الدين بابرا بمبه ها بشيرتي بمبادي بل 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 ايو اي سوتاي ايدو بشيرتي بمبادي بل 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 فرغو بشيرتي ebe chattina na sattina yoga e mabbe e yoga dineji munen e ikhtalafu bi luri fi dinihi me dine mabbe ey wa kanu be lati shiyan wala be lati ko be sertube holbe en yahudu en annasara en kanum en majusi wala sertu be dineji munen so tawi en gartire ko e meden hande tawen don wibe kanumen ko ummatu muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko nelado mo jami kisal woni mudum o woni be dewindi tawa moni funo jogi dine mudum e badi dineji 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 yalla dandu en dandana en ta moni funo ngotili e dine mo woni o ey moni fu ina welti e ko woni ko ina wiya ko ɗum woni diine ƴeewi hannde bannda men ɗum ɗo sen ngartire meɗen enen wiɓe ken julɓe wiɓe ken rewidiɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kala batuyel so fuɗɗima batu goɗɗo waɗa ara ƴetta kanum ne awo heeɓi jarugal hay ɓeɗo tan bandiraɓe meɗen wiyoɓe ɗo en nam ko tijjani ankoɓeɓe sa ƴeewi ma taw toon sappo e goho ma taw toon sappo e ɗiɗi ma taw toon gueɗe eɗen toon limtottako eyyi ɓe mbiya kanumen ko yiyoɓe allah ɓe mbiya kanumen hankkadi nam koye ɓen tan kaala molare allah haaltako sa ƴeewi enen wiɓe ken sunniyankoɓe tawa kanumen ne inan toon peccina mbaɗi pecce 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 molare allah ha awa so tawi a ƴeewi ɓeɗo kadi mi wiyannoɓe wiyoɓe kanumen kadi ko siiqiya en ɗum ɗon hulɓini no fewi pourtant enen fof kanon en tan ko rewidade nelaɗo sallallahu alaihi wasallam pofte ɗum waɗi hannde hayso neɗɗo naati e lislamagal ngal anan ni ɗon ka andude hol hengel nangat battino yimɓeɓe mbaɗiri pecce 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 molare allah haalutako inna alladina farragu dinahum ɓen ɗon sertuɓe dine munen wa kanu siyan ɓe laati koɓe pelle pelle lasta minhum fi sheyin a wona e ɓe hay hunde yahudu ene annasara ene majus en aa an nelaɗo mohammad sa sallam a wonani e ɓeɗo ala eyyi ɓeɗo a laatake mabɓe hay hunde voilà lasta minhum e ɓeɗo hono a faami de warede ɓe nde fi cheyine hay hunde eyyi refti allahu subahanahu wa taala o yamiri bada dalika caggal ɗum ɗon ɓe qitalihim e habde e mabɓe ɗum woni yahudu en e annasara en e majus en voilà eyyi naam eywa jehen eyyi wona e ɓeɗo a laatake e fiyaku ɓeɗo hay hunde eyyi innama amruhum ayno fiyaku ɓeɗo ilallahi koto allah to woni ko allah ñawata ɓe eyyi ko allahu subhanahu wa taala o ñawata ɓeɗo voilà eko ɓe laati muɗum ko innama amruhum ilallahi ayno fiyaku ɓeɗo koto allah to woni summa yunabbi'uhum rifti o habra ɓe kanko allahu subhanahu wa taala o bima kanu koɓe laati yafa'aluna eɓe golla ko voilà eyyi bima kanu koɓe laati yafa'aluna eɓe golla khayrin e moƴƴere wa sharri e worodde voilà fiyaku ɓeɗo ilallahi koto allah rifti allahu subhanahu wa taala o yoɓaɓe yakhbiruhum o habraɓe bima kanu koɓe laati e yafa'aluna eɓe golla min alkhayri e moƴƴere wa sharri e worodde man jaa bil hasanati kala on noon garduɗo moƴƴere ma attawhid o ardi a faami de wootiɗingol allah ha
falahu ina wodani mo amsaluha yiruko golliko ey onono on woman ja kala on gardudo kadi bi sayyadi e sirku e rendidingol Allah e nodudo ko wana Allah e yonyaade ko wana Allah ey wala yujza on don ne yobetake illa mislaha sawana yiruko golliko ey la mislaha sawana yiruko golliko wa hum la yuzlamuna hay godo tonye taake e beydanede worodde taw wadano worodde aha Allah subhanahu wa ta'ala o wadata eyo na'am ma sha Allah jonnon an wi e jomi fewni ma fewde e lawol mustaqiman pocingol na'am eden gar wala yujza mbiden jomum yobetaake illa mislaha so wana yiruko golliko yani annar ko jeyngol joon ko joomu yobete dendidin do Allah hum la yuzlamuna be tonntaaki e ustanede e wa e mojjereji mabbe wana e be beydane awa e sayyaati me woroddeji mabbe ey mi accita wata juudde insha Allah ta'ala. يمرات دو تورو ويقول إن الصلاة ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين صدق الله العظيم. قل في آن محمد صلى الله عليه وسلم ونند به مكنا به ما والله آن بعد تورو دون هند دريدو يا الله وي أن بيجو الله وي wiyan musrik en rendidnoɓe Allah keferon cari kon hande aduna no cari no candolini voilà holluɓe ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiya e qur'ana wiyanono ɓen ɗon yimɓe makka ɓe kanume yahudu en annasara en innani no min haɗani fewni kam rabbi jomam jomiraɗo teddu towɗo akramani o teddini kam kanko jomam o e oɗo diine o yamiri kam ndemi nde noddammi awa tagore nde e nde noddammi tagore nde eyi mi feññinanaɓe aywa holi gonɗo joomam hoko joomam wi kam voilà e teddungal ngal Allahu subhanahu wa taala o hokkimi ngal eyi joni noon ila siratin fewde e lawol mustaqim poccingol eyi ila siratin mustaqim fewde e lawol poccingol loj eyi dinan ɗiyaman dine mo ganduɗa on ɗon ko dine pocciɗo voilà ko o qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu dendidiɗo alanamo kanko jomiraɗo o wa bidhalika umirtu ko ɗum ɗon woni min ko jamirami wa anano min awwalul muslimin min woni arwande jibbiliɓe Allah allahu akbar ayi eyi jomiraɗo teddu towɗo wiyan nelaɗo mum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul innani hadani rabbi Allah fewni kam ila siraɗin fewde lawol mustaqimin poccingol dinan qayma dine mo ganduɗa ɓiyaman pocciɗo millata Ibrahima lawol bamen Ibrahima hanifan kongol oñigol laabi oñiɗi wama kana minal mushrikina o lataki koye rendidnoɓe Allah o jeeya eyyi o lataki koye rendidnoɓe Allah o jeeya kanko Ibrahima alayhi salam mo nela sa sallam wiya yo rewiɗo dine muɗum o qul inna salati wi ayno julɗelam ɗe julanmi ɗe wa nuski e a faami de dewama Allah ɗe wa mahayaya e gurdamam ɗam wa mamati e maayidam lillahi rabbil alamin ko Allah aywa neɗo windere nde voilà min ɗum ɗo fuf komi jamiraɗo ɗum fuf boylumi ko ɗon gollanammi ko Allahu subhanahu wa taala o ko yamirore muɗum tan gonni voilà ko yamirimi ko ɗum tan Allah fewni kam e lawol poccingol ha o yamiri kam yomi noddu tagore nde e ngol ɗon lawol
eyi fewde e laawol poocingol ngol ngannduɗaa e diine goonduɗo eyi millata Ibrahima laawol baamen Ibrahima hanifan musulman ko jebbiliɗo e Allah woma kana min almushrikina o laatai ko rendiɗunoɓe Allah o jeeya ma almushrikin ala diinihima dow diine mabɓe aha Ibrahima laataki ɗum eyi qul wi ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna salati ayno julɗelam ɗe julanmi ɗe julɗele joyiɗe sallifana ala sara futuro geeƴe fajiri e wa nuske e a faami de hono dewam Allah de oɗo diine ɗo e ko ngannduɗa hujjaji muɗum awa e ko ngannduɗa a faami de eywa ko wayno eywa layyaji muɗum e dewe muɗum wo mahaya e gurda mam womamati e mayidam lillahi koɗo Allah ɗo mboylumi ɗum fi duniya e aduna mi ɗofto Allahu subhanahu wa taala o eko yiɗi wela yerli eyi kanko woni rabbi joomam neɗo windere nde seyyidul jinni wal ins kanko woni taɓɗo yimɓe e jinneji jinneji e yimɓe la sharika lahu dendiɗiɗo alanamo wala kanko Allahu subhanahu wa taala o ala dendiɗiɗo eyi o ala yiru o ala nandal eyi joni noon wa bidalika ko ɗum ɗo umirto woni ko jamirami eyi ɗum ɗo woni ko jamirami min woni arwande jebbiliɗe jebbiliɓe Allah wa ana awwalul muslimin min woni arwande jebbiliɓe Allah e ngolɗo leñol eyi laɓɓinɓe a awa dewe munen e wootiɗingol Allah voilà bandiraɓe julɓe hettiɓe mi acca wata juɗde naam macha Allah eyi voilà e jogo hono ɗani joni noon jomiraɓe teddude towɗo wi e ɓol wiyanɓe a ghayrallahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shey wala taksibu kullu nafsin illa alayha wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun sadaqa allahu alazim voilà ɓol wi a ghayrallahi onon kam koko wana Allah abghi rabban woni a faami de ko ɗaɓɓoton awa deweteɗo ha on woni a faami ɗum woni ko maccinonto ɗon koko wana Allah wa huwa rab kulli shey kanko woni joom kala hunde jeyɗo kala hunde wa huwa rabbu kulli sheyin wa huwano kanko rabbu kanko woni jeyɗo kala hunde ko Allah jeyi eyi kala hunde ko Allah jeyi kanko woni taɓɗo kanko woni garsiginowo kanko woni taɓɗo leydi ndi honni men hen kanko woni baɗɗo asaman on tellinana meɗen a faamide arsukaji ha tagore nde hunde foof ko wona Allah ko tagore ma joni noon oɗon ɗaɓɓa yo hunde wonde rewe maccinane ko wona Allahu subhanahu wa taala o wa huwa rabbu kulli shey taw kanko jeeyi kala hunde wala taksibu faggittako kullu nafsin kala fittanu illa alayha so wona ko faggiti koko dow mari woni eyi faggittako kala fittanu ko wiyete ko ɗum ɗo ko bakkaru ko zunubu illa alayha so wona wonata koye mayru eyi lor muɗum koye mayru tan ruttoto wala taziru waziratun wizra ukhra eyi rondotako e dongal goɗɗo o e bakkatuji ha aha goto fu ronto ko bakkatu mum neɗɗo wi joni an waɗɗum ɗo min rondoma bakkatu o ala a yiyan mbaɗɗo ko an rondoto bakkatu ma kankone ko waɗi ko eko waɗi assisté ko ha awa kankone kanko rondoto moni fu rondonto ko hoore mum eyi hay goto wawa defanade goɗɗo bakkatu voilà ɗo kadi awa ina hatujine ande de renede
illa alaiha sawana ko do ma yurtan woni hay goto rondon ta ko goddo bakkat hey naam eyo hay goto rondon da goddo bakkat mudum summa ila rabbikum refti ko do jomon do marji'ukum woni duttorgal modon fayunabbi'ukum o habra modon dum woni o yobo modon bima kuntum ko latino don fihe mudum takhtalifuna don lura ko wala ko yimbe lurata ga e mudum ko fu Allah subhanahu wa ta'ala o awa nyawo yan dum ha laba moni fu hokke haddi mudum ey hay ngume yeltande so hawino awa ko wiete ko e bagallaji hawino dum awa jango yawmal qiyamati kanum ne wadete galladi hawto ala ko haaji hala kam bibbe adam be ganduda ko zuzitebe ey ko nyande yen wonde mbumo mumun te on kon gotel fu hokka ko mudum kefero daro don non wiye ya laitani kuntu turaba wiye kanum hanin taw kon mumun te jeram bayno tam wiye ewa kunu turaba ni lato tan dufri kanji fu lato hay hun taw kanum ne ko non wiye no wana ko nyaaba awa huccina jengol jahannam wala naam non bandame a ngande mum ko fatti meden nyaawore na yeso ey wa huwa alladhi allahu woni on jaalakum baddo modon khalaifa khalaifa lomto e dow ndido leydi khalaifa al ard kanko woni baddo modon lomto e dow ndido leydi ey khalaifa al ard kanko woni baddo modon lomto e ndido leydi wa rafa'a ba'dakum u bamti non yoga e modon fawqa ba'din e dow yoga ey bangal ey wa darajatin darjaji liyabluwakum ha o jarribo modon fima atakum ko rokki modon ko moni fu darnde rokkande ha o jarribo dumen hen holli tan ko aduno eden makko ko examen tan gonde wala kala darnde ne darnada ha sa galo sa basdo sa celludo sa nyawdo sa lamdo sa lamado ha sa jom jawdi sa miskino moni fu o waddi dum e place mudum ta gorko sa debbo sa suka sa mawdo moni fuugo ko wada e place mudum ha jeewe holno nangirta place mu woni o ey fawga baadin wal yoga hen non wada dow yoga bangal darjaaji e jogogol e darorde ha Allah subhanahu wa ta'ala o jarribo modon fima ataakum ko hokki mon ko inna rabbaka ayna joomen sari'ul iqabi wa musatti mo yaati ko wiyete ko leftede wa innahu wala ghafurun kon non kam kadi go gubbo bakatujo yafo ha on don duttijido e makko rahimun ko jurmotodo jomu eh kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni baddo le ndani tagore de eyo eh wa rafa'a ba'dahum wa bawti yoga e mabbe fawqa ba'dini do yoga bangal darjaaji wada ila hono bure fil mali jawdi eh kanum afami de e wonirde e kala do neddo hen woni ko haa o jarribo dum yabluu kum haa o jarribo modon o jeewa fima taa kum e ko hokki modon ko hono nangir ton dum ey e jawdele haa e golloobe inna rabbaka no joome sari liqab o mo yaaci ko wiyete ko awa lepte wi ey lepte mo ko den yaawi de wonande keferu wa innahu la ghafurun ko jurmotodo o yawtina ko wiyete ko a famide aywa hono wonande juldo o momtana dum bakatuji mudum o yurmo dum homo yurmoto homo momtana bakatuji mudum on don duttitido gongdini Allah labbini golli golle moddi yo Allah waden aywa e moddimbe odo aduna e la kharatu tindilen bandiraɓe julɓe hettiɓe ko musidɗo moɗon Abou Demba Dia waɗannoɗo hennam tan bayan awaye ɗeɗo ayeje hono suratul anam surnirde muɗum to tuggandema aywa e temedere e capanɗe joyi e jeenayyi ha yettanima aya cakkitiɗo temedere e capanɗe jeegom e joyi eyi ko kalɗen hawri hen yo Allah waɗan men mbarjaari muɗum e kala kettiɗo kadi ewa ko gofɗen hen guilay umminde karfeje ɗe awiɗen hokka pular mum yo Allah yaafo en assalamu aleykum wa rahmatullahi
وبركاته.